Ko Mamadou Safoyo Diallo wiyetee, himo noddiree Diallo Ataya, sabu lollirgol mo golle defugol ataya yeeya. Himo waɗude ɗee golle ko ɓadii duuɓi 30 e ndee galluure Kalum, kono fewndo hannde himo e oo quartier Yataya e ndee galluure Lambañi. Mi fuɗɗorno wurnugol ataya barada on Totoku e fourne on Totoku. Ko wano on tan, ko wano 500 francs mi fuɗɗorno. Mi waɗi catale. Ɓayri mi waɗi catale, non kadi marsi haa on tuma non mi créé ɗe wureeje njane ɗe yiɗon ɗo. Emo qirri caɗeele e mum, kono wi'i makko ɗi alaa tampinde mo haa ko feƴƴiti. Ko e nder ɗee golle o jombi rewɓe ɗiɗo, o janni ɓiɓɓe makko, o soodi leyɗe, o darni suudu. Ɓeynguuli an ɗin, mi heɓi ɓeyngu arano an on ka place an ɗon mi heɓi. Bon, on no jiidani lan haa ɓiɓɓe jeɗɗo. Ɗimmum ɗum, ɓeyngu an ɗimmo on kadi heɓike ɗon. Tawti kadi ko ɗon mi heɓi coggu terrain. Ko e ɗum mi darni suudu. Ko ɗum kadi mi woni e dankorde ɓiɓɓe ɓen. E on tigi alaa e hawrude sattendeeji ɗuuɗuɗi e nder mum. Nden so no ara e nokke wano kembo en ara prix on no ɓeydi. Wano sukkar en, si ɓe ɓeydi, ɓe ɓeyday wala 10 an si a ɓeyday ɗo mbuuɗu. E himo noddi sukaaɓe ɓen haa e ɓiɓɓe Gine fow ngam wakkilagol hara yawitaaki golle woo golle. Min mi innay jamaa Lagine on fow, golle tosooke alaa. Wala ko goɗɗo gollata, ko yo gollir nunɗal. O wakkiloo, o yiɗa kadi ɗen golle makko ɗon. Ɗuuɗuɓe hino qirri wondema Jallo Ataya ko aade wakkiliiɗo. Dawda Ba ko kiliyanjo makko, wi'i makko wakkilaare Jallo Ataya nden hino haana anndineede sukaaɓe Gine. Ko aaden wakkiliiɗo, holluɗo si tawii hara jooni jeunesse guinéen on ino marno mentalité wano no marni non, haray ɓe anndi golle hun alaa. O ne'i miñiraaɓe makko buy o e mum, woodi ɓe o évente, o naɓi partiji buy. Bon, woodi ko o golli gaa kadi e leydi men ndin gaa, nokkeeli buy. Haray min miɗo personnellement miɗo weltani. Kono fewndo hannde, sukaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen hiɗaa waɗugol golle woo golle, sabu hiɓe hawji mooɓugol jawle buy hara ɓe tampaali.